ɓe jaltino e keewal ɓe kaɓɓi morceau ji boɗeji bidonŋaji e juuɗe mumen ko noon ɓe ganduɗa ko kamen kodi ɗo e diwan mo Muñoguine mbaɗi gam hollirde mette mumen ene mairie commune o yeyirta lesdi mumen ndi ha kamen e koye mumen ɓe mbawa hen dañ bakkuji ɗum ɗon noon ina waɗani ɓe mette mawɗe lotissement o guel mbo waɗa e joni ɓooyi na waɗi ɓe gandanɗane minen mumen ɗo kodde saare ɓeya keeɓi galleji ɓeya keɓani arat e galle mo gandanɗane joom galle o tan ɓe mbeɗata aɗa jogui ɓiɓɓe tato worɓe walla nayo goto fof mbo wondi e debbo mum hay goto e mumen wawa dañ galle gueɗel ɗimmel nguel ko galleji ɗiɗi gandanɗane ɓe lotisi ha ɓe kentini nde ɓe lotisi ɓe waɗi ɓe gandanɗa heeɓe nder 4 borne teɓe keɓani kayitaji mumen naɗe gandanɗa ɓe maahi ha heeɓe koɗi kamen e jabbat mumen ɗo toɓe jeehi kadas ɓe mbiya ɓe jeehe Mbadakun soɓe jeehi Mbadakun ɓe mbiya ɓe jeehe kadas ɓe goni hakkude ɓe mbaɗa jabante joni ko ɓen min jiiɗi min tampi yoɓe mbeɗɓe kayitaji mumen ɗi na waɗi ɓe gandanɗane goɗɗum ko woni goƴa mumen woni banggal ndiyam ɓe kolliti oɗo saaha rewɓe mumen ɓe tampi ko jagui ƴoggol ɓoyli ina ɓe tampini te ndiyam ɗam hay goto waɗam yar ko ndiyam ɗam rewɓe ɓe mbi wasde guella ɓe tampi rewɓe ƴoogi ha ɓe natti nandu yimɓe anani a yi ko Allah holluma ko ɗo e ndu woyndu poɗodiral jamma e ñalawma bidonŋaji ɓe walla neɗɗo haɓɓa saret ya kilométre aji boyɗi ɗi koɗi keewi koye nder saare fof bom ndiyam ɗam welani ɗam ɗaɓe ƴogata ɗo ko ndefu walla wuppugol ɗi sa yiiɗi ko lootira walla ko jarɗa ma yaha Kër Belal walla jaaha Pël Gadiari toon dañoyta ndiyam robi anani minen min mbawa dañ ndiyam robi anani ko robin min cohli ni no foof en to bangga rewɓe toon ɓe kolliti tigui suudu safrodu kam ɓe ngala in saabi ha so ɓe tolnima gueɗe rewɓe ko caɗele mawɗe ɓe dañata minen dal haydara min ngala wona marché wona hôpital si neɗɗo wondiɗo e ŋatawre saret haɓɓete walla o joom tata naɓatma ha tali nde sa ari ha tali hakkude ɗon e tali ne ma a wat kirti andi debbo mo sellani welani ko ƴetti on voyage goɗɗuɗo mo yaaha mo naɓe ɗo e ɗumanen minen cohli dal min ballire no kala no min mbawi wallire yomin ballire noon no ɓuuri hen yawrude ɓeɗo koɓɓe diwan mo Muñoguine oɗo saaha kam ko caɗele mawɗe ɓe guurata ɗum noon ko caggal nde ɓe testi lotissement mo ganduɗa ɓe mbaɗanama mbo e ngoɗo wuuro mumen ngo rewani lawol lesdi ndi yeeye jemma e ñalawma te ɓe dañani hen pakkuji te wuuro ngo guila ngo sosa ngo ɓooyi ɓe ngala ndiyam bolol e suudu safrordu e gueɗe goɗɗe ɗum noon ɓe beddo erago e laamu Sénégal nde addanta ɓe hen ballal no ɓuuri yawru